Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Durihim hajatan mimma utu. Kala si senndaama, wiyaama haa ko ɗum ɗo heɓi no senndeede. Hey! Wiyaama ɗo jooni awa no fotta ɗo ɗen awa haray taalibaaɓe ɓen, 3 millions no heɓi ɗo, sa ekkita no saafee ɗon. Sa yii gite no saafee ɗon. Ɓeyɗa kañum si woni tun awa goɗɗum heɓike no senndeede, wonkiji maɓɓe ɗin wontay ki tan ɗi faalaaka e huunde. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kala ko wi'a a ko ɗum ɗo ko geɓal mum ngal ni no laaɓani ɗon ko onon jeyi, ɓe faalaaka, wonki maɓɓe ki faalaaka. Ko faalanaa ko siɗɗa maɓɓe arɓe tawi ɓe ɓen. Ko ɓen ɓe faalanaa. Allah daali, "Wa yu'siruna ala anfusihim." Ɗon no metti firde seeɗa. Sabu mi alaa e buy no tappindira ɗum no faalira o. "Wa yu'siruna ala anfusihim." Ani no woodi ko suuɗi quoi e muɗum. Yani, "Wa yu'siruna ikhwanahum ala anfusihim walaw kana bihim khasasa." Ko ɗum non ɓe ko suuɗi ɗon kon, ko ɗum trompi musiɓɓe men yetti Jalloɓe buy o weccana hakke. Donc, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Qur'aana wi, "Wa yu'siruna ala anfusihim." Hiɓe suɓoo ɓe siɓɓe maɓɓe, iwɓe Makka ari Madina ɓen e hoore maɓɓe. Konngol ngol enen en jaɓaali ɗum. Ko mo kala ne wiyay, "Ko hoore an e ɓuranimmi. Min de ko hoore an de ɓuranimmi." Nana ɓe na, "Qui est fou? C'est peut-être toi-même." "Wa yu'siruna ala anfusihim." Hiɓe siɓɓe maɓɓe iwɓe Makka ari tawi ɓe Madina ɓen, huunde nde ɓe senndante, taa ɓe mari geɓal no laaɓani ɓe fosi, ɓe henndike haray ɓe janfaaki, ɓe suɓoo musiɓɓe maɓɓe ɓen, taa ɓen no ɓurani ɓe hoore maɓɓe. "Wa yu'siruna ala anfusihim", nane Qur'an, "walaw kana bihim khasasa", hay si no wondi e maɓɓe ɓitteende e tampere, hay si ɓe faalaa. Parce que watta tanaqud, wonata "la yajiduna fi sudurihim hajatan", wona kadi "walaw kana bihim khasasa", tawa hiɓe faala. Ko honɗum woni ɗum? Mi addanay maana aaya on, tawa ko mi faami e mum ko. Ko woni ɗum? Ko tawi ɓe yehi jihaad, buuɗi heɓike. Woni yimɓe ko iwi Makka, ko iwi Madina, mo kala e maɓɓe heɓay 1000 dollars. Ma ɗum mo kala e maɓɓe heɓay 100 000 francs guinéens, 100 000 francs guinéens, mo kala e maɓɓe. Yimɓe iwɓe Madina ɓen, yimɓe tawaaɓe Madina ɓen, wonkii maɓɓe kin faalataake 100 000 maɓɓe on. Ɓe suɓoo ɓeya arɓe ɓen e hoore maɓɓe, ɓe ƴetta 100 000 ji ɗin ɓe jonna ɓe kamɓe. Iwɓe Madina ɓen, iwɓe Makka ɓen, mo kala heɓa jooni 200 000, 100 000 mum on geɓal mum ngal, e 100 000 mo Nelaaɗo maaki on ko siɗɗo makko on okka mo. Ko ɗum woni ɗum, "wa yu'siruna ala anfusihim". Ko honɗum woni ma'ana "walaw kana bihim khasasa" on? Ko si tawii hara ɓe ɓittori, ɓe okkude kono ɓe faala. Neɗɗo wonɗo Madina tawaaɗo ɗon, tawa no loosi e suudu, lewru ndun ko 100 000 francs yoɓata. O ñawlike lebbi jeego, ɗa anndi ko 600 000 yonanta mo. Jooni non, ɓiɗɗo ɓeyngu makko no wali ka laptaane no opéreede, ko opérirte ko 300 000. Anndi woni 900 000 ko woni ka daande makko ɗo. Jooni non, a anndi on hatonjinni no faala. Si tawi non senndaama, o heɓi 100 000, moodi haray o, "walaw kana bihim khasasa", o no mari khasasa, mo marno kadi yaha. Ɗi yonata hay problème makko on. On faami? Anndi mo ɓittori, mo faala, mo mari problème ji mum. Kono e hoore ko o mari problème ji makko ɗin kon fof, ko ɓurani mo ko yo ya heɓu, o débrouille to, o fallira to. Ko ɗum ko Allah sifiiɓe ɗon, ɓe Allah ko ɓe non, ko ɓe non, ɓe, ko ɓe woɓɓe woni yennande. Ɓe, ko ɓe non, ɓe Allah sifii ɗum ɗo, ko ɓe heɓi ko yenni ɗum. Qur'aana no sifoo ɓe, "walaw kana bihim khasasa." Allah daali ko watta ɗum, ko watta haa ƴetta ko yonata okkitira, ko waɗata haa ƴetta ko faalaɗa okkitira. "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna." Ɗum ko danndeede nde raɗa ko wonki, sina ɗum hay huunde haarataama. Enen Lagine non ɗen anndi reereɗuɓe ka. Tuma goɗɗo nanngida e kilo 500 kaŋŋe, inndini toon ɗo, mo nani o ɗo haarata aduna. Tuma woni ko leydi ndin ko an jeyi, ko woni e mayri kon fof ko an jeyi. Banki on a naata e ƴettiraano fayirɗa, naata kadi e affaire conndi bantara. Karamoko en an a haarata, an a anndaari ka hikkori. Sinaa ɗum, ɗum ɗo yonete non. Ko ɗum naatuma affaire dorogu. E Banque Centrale ko an jeyi. Pays on ko an jeyi. Kaŋŋe ko jasetee fof ko an jeyi. Ɗa ƴettira no faaliraɗa. Ɗa dogina ɗe faalaɗa. Tawa kadi a naata e fii conndi bantara on. Yaahi, an a anndaa ka haari hikkori. Ko ɗum waɗi de weltani mi profita occasion on kun mi appuya ka Oustaz Abdoulaye e makko ɗo. Wondema e nele Almaami Dadis en. Ko ɓe jokkani en ko yo conndi no accira ka men ɗo. E nele Oustaz Taïb e kala tawtuɓe ɗum no weltaniiɓe, no duwaniiɓe. Fii conndi o yo accu. Yo ɓe jokku, ɓe wondi e du'aawuji men ɗin. Fii haɗugol fii conndi dorogu o yo accu ka leydi men ɗo. Yo yimɓe seeɗani accu ñaamugol ko fof kafi. Jamaa on janfee tampa. Gooto taa no mari millionji ka banque, no doginde otowal ngal 200 millions, 500 millions. Jiitiraawo goo no ɗaa no mari ɓiɓɓe njeeɗiɗo, tawa kanko ko yo daw bimbi o tettoya haa ko bantara. O waɗa sawtu moolanaandu o rondo o ara ka maakiti. O yeeya haa e anan sana, o ara o sakkina ɓureere, koy paykoy no weelaa, koy ayna ɗon haa tippoo, si ɓe ñaamii ɗon, ko janngo kadi ka anan sana. E neele, Monsieur Dadis en, si ɓe jokkanii en no ɗum accira, e nee ɓe wondi e du'a men nani, ɗum ko teddungal jamaa on non. Donc, ndaaree ko Allah sifii ɓe kon. Kamɓe ngal neene gootoyaagal ɓe tabbitinno ngal hakkunde maɓɓe, Allah sifii ɓe non. Ko ɗum wannoo si ɓe fooli. Ko ɗum duwaɗen waɗde enen kadi. Donc, mi sakkitora honɗum haalugol ndu laccuru ndu wonduɗen ɗo hannde dans le monde musulman, al alamul islami. Ko heɓi monde musulman on kon hannde e lo'ere e jaasere, ko sabu ko ɓe lanki, ko sabu ko ɓe potta, ko ɓe yiɗindira ko. Disons-nous la vérité. Wowlen goonga. Ndaaree hannde, Amérique, les États-Unis d'Amérique, ɓe yi'iino law, ɓe faami, ɓe anndi ko jogondirgol wona neene gooto foolinta. Ɓe formi les États-Unis d'Amérique. Ɓe waawi hawtindirde peyji 50 e goɗɗum. Ɓe waɗa état gooto. Gouvernement central o wona Washington DC. Hedditiiɗi fof wona gouvernoraaji. Ko wallahi, Amérique ko méthode Nelaaɗo on ɓe ƴetti. Ko méthode mo Nelaaɗo wanno on, net mo Seydina Umar bin Khattab wanno on. Hari état ji julɓe ɓen, ko wonno ko état gooto moolanaaɗo, capital politique ngal ko wonno ko Madinatul Munawwara. Heddiiɗi woni gouvernoraaji. Gouverneur o wiyetee waali, maa ɗum qaadi. Président o wiyee Amirul Mu'minin. Gouvernoraaji njani ɗin hari ko Basra, kañum e Masr, kañum e Sham, kañum e Madinatul Munawwara. Ɗiɗo wonno gouvernoraaji njani ɗin. Tawi gouvernement central o woni Madinatul Munawwara, fewndo Umar bin Khattab. O joui politique hombo, o installé ɗon, o ndaari kala annduɗo binndol e ganndal e faamu, o addi ɓe Madina, o inni wone takko an ɗo falji, ton mi tami falji. Ɓen ɗon ɓe voyagata, ɓe yahata e état hay gooto. O yilti, o waɗi iwgol e état, yaha e état, ƴetta e kaydi, woola ko naɓa e ma nder ton. Ko Umar bin Khattab waɗi ɗon, ko on méthode États-Unis waɗi. Ɓe heɓi doole, ɓe fooli. Union européenne non, européen ɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe tawi yo ɓe ƴettu méthode américain ɓen si ɓe foola, si ɓe yara yeeso. Ɓe fuɗɗori ko maɓɓe kon ko wiyetee CEE, Communauté économique européenne, parce que min janngi matière goo ka droit ka université Conakry ɗo, ko wiyetee droit communautaire. Ko min janngayno woo ko fii sifa ɗin piiji e on madda ɗon ɗe. Ko on Communauté économique des États européens wonti Union européenne jooni. Tawi maa ɓe hawtondira, ɓe wona État gooto, ɓe wona solide. Yilti heddii waɗugol constitution maɓɓe on. Angleterre ko e nder Europe woni. Kono ɓay Angleterre e États-Unis ko ɓe neene gooto, baaba gooto, hannde senndataa ɓe, janngo senndataa ɓe. Ɓe tawi si Angleterre jaɓa, wakkilaaki naatugol e Union européenne on, kono yo ɓe jaɓu wondema ko ɓe kawtal, ko ɓe huuwondirooɓe, ɓe tawete, ɓe invitete e réunionji Union européenne on fof fii fooɗugol ɓe. Ɓe inni kamɓe ɓe naatataa e mbuuɗi zone e ɓeya hedditiiɓe, kamɓe ɓe luttira e livre sterling maɓɓe on. Faransi e groupe mum wi'i ella alaa, kono ɓay tun hiɗen e tuɗɗere wootere maa wonen neene gooto. Ɓe waɗi pacte d'alliance ji piiji buy hakkunde maɓɓe. Européen ɓe ɓen, pays hoy Europe goo ton koy tawata ko fuu saa'i hoy koy, sa towni koy a piiti mbuuɗu si, sintata. Ɓe inni koy ɓe naatu koy e maɓɓe wona ɓe ɗuuɗi, ɓe woni huunde wootere, taa ɓe dépensay millionji, millionji euro fii yo ɓe waawu tawtude Union européenne on. Ɓe jogondiri, wo fewndo ɗon alamul islami on, le monde musulman, ko union hon ɓe jogondiri, ɓe haɗi kamɓe kadi ɓe wona union, ɓe wona président gooto. Ɓe yaha e huunde wootere. Wo fewndo ɗon tigi tigi pays hoy koy tawata no wawnoo wonde pays gooto. Hakkunde Bahrayni en, kañum e Imarat, kañum e Saudi e Kuwait. A waawi hartaade ɗo tutta e kuma pays. Ɓe sendi, kun kala woni drapeau mum, woni état o muuɗum. Ɓe jaɓaali jogondirde ɓe wona huunde wootere. Eɓe waawi ronkude jogondirde en tant que état politique, mais ɓe jogondira sur le cadre économique. Ɓe créa banque maɓɓe on, tawa leyɗe julɓe ɓe fof ko banque gooto jogii, ɓe prona fii développegol maɓɓe on. Ɓe jogondira économie maɓɓe, ɓe jogindira leyɗe maɓɓe politiquement, ɓe jogindira militaire maɓɓe, hay fus. Union européenne on, tondi on fof, hiɓe waɗi huunde wootere. Mbuuɗi on fof, ɓe waɗi huunde wootere. Pays ji fof, ɓe waɗi huunde wootere. Ɓe yiltii kadi kamɓe pays ji jogiiɗi doole façon gootun ɗum, ɓe haldi yo ɓe waɗu neene gootoyaagal ka condi, ka défense, ko on saa'i ɓe créé ko wiyetee l'OTAN ko. Jon ndaaree ko yurmi ko. Nde tawnoo leyɗe julɓe ɓen kañum jaɓaali wonde union wona pays gooto, wona drapeau gooto, doole goote, ɓe jaɓaali. Heeferaaɓe ɓen pays ji porto ɗin fof woni ɗum, Turki tawi hino e nder Europe. Ko wiyetee kon stratégie géopolitique, Turquie, c'est le pays le plus important dans l'Union européenne, si ɓe naatuno nder ton. Parce que ko ɓe pont hakkunde Orient et Occident e maɓɓe. Position maɓɓe on est très stratégique. C'est aussi un État puissant sur le plan militaire, sur le plan économique, sur le plan stabilité politique. Turquie, pays moolanaɗo. Si ɓe naatuno ka Union européenne, ɓantayno fii Union européenne. Ɓe wii ɓe sali, Turquie naatata. Ɓe wakkili dépensangol Lituanie en, pays o e cardu koye wona 25 milliards d'euros fii yo ɓe tawtu Union on. Turquie no waawi naatude hara ɓe dépensaali ɓe hay huunde. Taa ko yo addan ɓe. Ɓay ɗum ko julɓe. Turquie ko leydi julɓe, ko ndi ɓisoyi Europe ɗon, ko ɓe ko affaire maɓɓe. Kamɓe intérêt ko ɓe jogi ko fof ɓe tawtaɓe. Kamɓe heeferaaɓe. Solo kala ɓe inna meɗen examinude dossier ji Turquie ɗin, l'an 2000 huunde kaari men ndaara e no ɓe naatira. Hiɓe dépensude Lituanie naata ɓe. Jon non Turquie no faalan tawtude Union européenne o. Hiɓe accitude hay sariyaaji ɗi lislaamu newni jaɓitaaɗi accitataake. Fii yo ɓe naatu, ɓe ne o so naatay ga, rewɓe hijab on ɓe yiɗa. So naatay ga o so tawa Allahu Akbar o Qur'an ɓe yiɗa. So naatay ga ɓe no wakkili. Fii yo ɓe naatu. So yii Turquie hino no négocier fii o tawtu heeferaaɓe, ko julɓe ɓe woni alaa union mum o ka. Ɓe salii Turquie naata e Union européenne. En anndii naa ko moƴƴi jokkaa to, parce que si Turquie naati, ɓe tawete ka décision ji ɗin ƴettetee ɗo. Ko julɓe non. En anndii ɓe naa gunndooji maɓɓe ɗin moƴƴanaa Islam on ka. Sila ɗum Turquie naatay ɗo. Ndaaree non ko ɓe suwi Turquie ko. Kala ma senngo ka défense naatugol l'OTAN. Hawtindirgol état ji wonɗi Europe ɗin fof ko état ji occidentaux ɗin fof waɗa force gooto. Ɓe waɗa pacte d'alliance. Tawa kala mo ɓe faalaa piyude, An tawaaɗo ka lotan, a tawete e piyugol ngol, imma adda soori, adda finka, ma adda mbuɗɗi. Ɗon ɓe inni Turki, bismillah, parce que ko leyɗe julɓe men frappata. Hara tuma nde men piyata siɓɓe mon ɓe won adday finka, ma ɗum condi, ma mbuuɗi. Ndaaree ko yurmi. Ndaaree ko yurmi, est-ce que ni no moƴƴiri? Ko ɗum woni en piyude. So ndaari fewndo première guerre du Golfe, la première guerre du Golfe, Koweït, pays mo Saddam annexe on, 17e génération maɓɓe on hay mbuuɗi mun ɗi waɗaama ka banque. Honɗum ɗum firti? C'est-à-dire, yimɓe wuuruɓe Koweït ɓen on say, ko heɓaa kon fof, ko wuuri kon fof, ko ɓe ñaamata kon, e ko ɓe janngirta kon, e ko ɓe ñawndorta kon, si ɓe nawnii, mbuuɗi ɗin footaama no ka banque. Si ɓen ɗoo fof wuuri haa maayi, woɓɓe goo kadi o ɓen ɗon ari, mbuuɗi ɓen ɗin no ka banque. Si ɓen ɗon kadi wuuri haa lanni, woɓɓe goo kadi arti, mbuuɗi maɓɓe ɗin no ka banque haa génération ji 17. Wo fewndo on say, leydi julɓe Somali, kañum e Éthiopie, booko no mayde heege anngal ko ñaama. Hiɓe encaisse combien de milliards dans leur banque? Est-ce que ko ni julɓe ɓe wayirno? Kanke ko ni wayirɗen ɓe frappa e julɓe ɓe. Leyɗe julɓe hettiiɓe ɓen, julɗo tampuɗo alaa droit ton, alaa hakke ton, a naata ton. Par exemple, a julɗo guinéenjo, sa weelaama ɗo haa a siññinike, si kuufi ma jooɗoto seeɗa, a memiroyay Amérique. Kaɗa waawi fawde ɗo donkun tippoyo Saudi heɓa golle. Ɓenna bismillah ko tooli ko julɗo siɗɗo amen ni. Udditu place un yeeya. Waɗu taxi. Ɗum no marsa. Hay ka, hay bero hajjol ɗum. A maapoto, a jiɓoto sa nelanano ton. Passeport ji Sonko wi yalla, yalla, addeni, addeni, jeeni, bero hajjol ɗum. Si tawi a naatay ka leydi maɓɓe, ko maa goɗɗo go'o jeyaaɗo ton yaha yeeto laamu wongu ton ngun no mari maccuɗo iwoowo nokku leydi kaari ara ko yanganoo lan, kurkanoo lan. O labora photo ma on e kaydiiji ma ɗin fof, ta visa on, ko innde makko naatirta. Sa udditay pilaasi, ko innde makko udditirta pilaasi. Sa yeeyay ko ɗum. Mo waawi accude haa charge business on marsa net, ñande goo o jonne immigration, wiye pap piyu bagage. O ñaama. A alaa droit udditugol place e leydi. A alaa droit dogingol taxi e leydi. A alaa droit soodugol leydi, darna e leydi. A alaa droit soodugol leydi e leydi. A julɗo comme maɓɓe. Taw si ko nii Nelaaɗo accirnoo. Jooni non, sa waɗii ɗo polloy a cikkoyke JFK New York. An e Monsieur Obama, vous avez le même droit. Wala sooda e leydi, sa faala darna e sa faala utta e place, sa faala dogina e taxi. Ɓe accitaaka, sa faala haray ka takko Capitole, noddinaa ɗon juula, wallahi. Ko mi yiiri ɗen gite an ɗiɗi koy. Faami. Wono état maɓɓe wiyeteeɗo Pennsylvanie o. Saare maɓɓe ñande wiyeteende Philadelphie nden. Rewɓe ɓurɓe ɗuuɗde doginooɓe train e maɓɓe toskoy koy ko rewɓe julɓe waɗɓe hijab, taa ko gite ɗen tun yiyata. Donc, milliardji maɓɓe ɗi ɓe mooɓindiri, ɗi ɓe jogii ɗin, ko pétrole o woni yaltinde kon. Ko honto ɗum walli lislaamu on e julɓe ɓen? Donc, awa ngal ɗo neene gootoyaagal, ko laamu woni wonira ni, ko honno leydi heeferaaɓe immorto ara attaquegol leydi julɓe, taa ko ɓe joɗɗinta base maɓɓe on koye leydi julɓe? Est-ce que ko non wayiri, ko non haaniri? Wanaa non haaniri. Wanaa non haaniri. E tawde kamɓe non hiɓe jogondiri, hiɓe yaade programme gooto, idée gooto. Ɓe ñeeñini haa kala ñaaweteeɗo e nder aduna Allah on ko tribunalji maɓɓe ɗin. Enen e waasano waɗde tribunalji men ɗin haa gasa, ñaawiren lislaamu on e leyɗe julɓe ɓen. No waawi wiyeede la Guinée ko pays laïque. Mais si tawi en constitué ɗo constitution, en waɗi, ɗannane o téléphone. En waɗi organisation internationale, ɓay ɗum no newna. Wiyee kala pays julɓe ɓen fof créé union e organisation internationale. Ɓe kafi pinka, jondi. Ɓe haldi memuɗo e woɓɓe kadi memay. Sariya loi internationale o salaaki ɗum. Ɓe haldi kala leydi weelaandi mbuuɗi kafindirta ndi ñammine. Ɓe waawi haldude ɗum wona ɗum. Ɓe halda kadi kala bonnuɗo e maɓɓe ɓe waɗa tribunal ka on ñaawete. Parce que Saudi kamɓe ɓe newnana ñaawirgol sariya l'islam. No waawi wonde kala accuséjo e leyɗe julɓe ɓe ngannde katta ko ɗon traduisete o ñaawire e Qur'an o. Ɓeya ko ɗum woni, menen ko ɗum men janna. Menen ko droit, ko droit public men waɗi. Spécialité amen ko administration générale et diplomatie. Tout ce qui est international ko ɗum men jangi. À partir de la troisième année, men jangata droit international économique, droit international public, relations internationales, droit de communication internationale, sifa ɗin piiji ɗum men janna to. Donc ɗum no waawa créeede ka ran julɓe ɓen hannde katta kamɓe kadi ko ɗon. Jooni noon analyste ɓe ɓen ɓe inni ko waɗi si Amérique échoué guerre on Vietnam, koko tawnoo leyɗe wonɗe takko Vietnam ɗen fof ko wi'i wernataa Amérique, ɓe joɗɗintaa base maɓɓe ɗon. Leyɗe munnoo gite woy koy fof ɓay ko Vietnam yahina, munnoo gite woy koy won koy takko ɗon koy fof wi'i, men wallataa on, kono ɓe joɗtaako ka men ɓe haɓa on. Te Américain ɓen aray jooni cikko direct ɓe a moƴƴinino gantañiiji, tippiiɗo wonno nanngaaki. Jooni noon ko honɗum waɗi si tawi ɓe gañii guerre on Irak, ɓe joɗɗini base ji maɓɓe ɗin Koweït, ɓe joɗɗini base ji maɓɓe Imarat, ɓe joɗɗini base ji maɓɓe Djibouti, leydi julɓe. Ko ɗon ɓe joɗɗini base maɓɓe on contrôle ko Somalie e piiji ɗin fof. Ko hatta ɓe régula en. Américain ɓen ƴoƴere maɓɓe gite nden. Ɓe ari haa tawi ɓe faala contrôle de militairement Europe on fof. Ɓe yiido e pays on tan ko wela ɗum haa ñati pontiri. Ɓe ɗumanni kono ɓe waɗɗo base maɓɓe anti-missile maɓɓe o. Kono Russie jaɓaali. Heeferaaɓe kañum heɓi hakkil, wota jaɓu ɓe joɗɗina base maɓɓe ɗo. Ko honno Djibouti, pays musulman, jaɓirta ɓe joɗɗina base maɓɓe, ɓe contrôle zone Somalie on ɗum ɗo fof? Donc, ko feere alaa, ko maa lamɓe julɓe ɓen, état ji julɓe ɓen fina, ɓe faama ɗum, ɓe créa organisation ji maɓɓe ɗi. Ndaare ɗo ko fewndi hannde aduna o. Omar El Bashir, le président de Soudan, mo anndanɗaa hoore ma suka hunjiiɗo Qur'an, si naati ka l'armée, janngi fiqhul islami o, ko fuɗɗorta discours makko ko aayeeji Al Qur'an. Groupe Cheikh Al Hassan Al Turabi, adiiɓe waɗde un état musulman digne de son nom e nder aduna Allah o. Force moolanaaɗo. Ko tawata ko référence l'islam on hannde e nder aduna o. Himo inculpa, no wi'a wondema ko ñaaweteeɗo ka Cour pénale internationale. Bandiije heeferaaje ɗen haddii foti yo ɓe nanngu lanɗo julɗo ɓe ñaawa mo ka ñaawirɗe maɓɓe tooñe ɗe tawata ma nazzala Allahu biha min sultan. On non o traduisete o ñaawee to. Jooni wo ko crime de guerre, crime contre l'humanité. Fewndo ka ɓe watta ɗum tigi tigi, Israël no ƴetti troisième puissance militaire du monde après les États-Unis et la Russie. Kala pinkaari bonndi, aala huɗaaɗo ko tagaaɗo wari te Israël no jogii. Ɓen doole fof ɓe yani e Gaza, ɓe liɓi cuuɗi, ɓe wari yimɓe. Kono est-ce que Cour pénale internationale on tan no wi'i yo ɓe nannge? Jooni non lanɗo julɗo ɗimmoojo ɓen on, on non kanko ko yo ñaawoy. Si tawi ko nii wawɗen, mo ɓe faalaa nanngude e men wo ɓe nanngay ɓe ñaawa. Mo ɓe faalaa wirtude wo ɓe wirtay e mokobaaɓe men ɓe. Enen en alaa ɗin tribunaux ji, en alaa on organisation. Kamɓe kan ko ɓe wari julɓe ɓen wo ɓe ñaawataake. Haray ko honno fewndoo ɓen hannde o aduna men? Mustahil. A ko nii alamul islami on ko nde nawnaare jogii. Enen Petit Mamadou ɓe ley ga. Ɗo yo haale fii état maa goɗɗum goo fii organisation internationale. Hay enen yimɓe kafuɓe finnde wootere, aqiida gooto, en fottaa ko yennindirgol e aybindirgol e anngal fuggindirgol. Mo kala e jamiya mum e groupe mum. E respectaali ko Allah waɗi hakkunde julɓe ɓen kon. Ko on aaya mi gaynitorta conférence an on. Relation mo Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hakkunde julɓe ɓen kon. Yarlondirgol ngol, annda en waawataa fotude liimaanu, en waawataa fotude kulol Allah, en waawataa en fof wonde e niveau gooto ka rewgol Allah e ka hulugol. Jooni non yimɓe men ɓe Allah ƴawni iimaanuuji ɗin haa hattoy, ɓen ɓe reconnaissa wonɓe débrouillaade ɓe. Wonɓe débrouillaade ɓe reconnaissa wonɓe yeddude ɓe. Nano woyirɗen. Ono woyirɗen. Tawi non Allah subhanahu wa ta'ala o holli wondema julɓe ɓe o naadata aljanna ɓen ko ɓe catégorie tati, ɓe fof ɓe fotataa hulugol Allah. Ko on aaya mi gaynitorta. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Allah daali hooti men ronini deftere nden ɓen ɓe men suɓi e jiyaaɓe amen, ɓe men hoddiri naatugol aljanna ɓen, ko ɓen non, ko ɓe noone tati. Allah daali catégorie arano on, فمنهم ظالم لنفسه, ko tooñuɓe hoore mum. Yoga e firooɓe Alqur'aana wi'i ɓen ko julɓe tigi, ɓe Allah hoddirani naatugol aljanna, kono yoga e kabaa'iruuji, bakkaatuuji njani ɓe waɗay. Yoga e farillaaji fuutoto ɓe, ko ɓe wi'etee ظالم لنفسه, Allah wi'i kanko o naaday ɓe aljanna. ومنهم, no e maɓɓe kadi مقتصد, hakkindiiɓe. Karamokooɓe goo wi'i firooɓe, ko julɓe ɓe Allah hoddirani naatugol aljanna. Bakkaatuuji njani ɓe watta, farilla fuutotaako ɓe, kono bakkaatuhoy tosokoy a yi'ay ɓe nder ton. Kala ko wi'aa sunna no mari baraaji, iimaanu maɓɓe hewtaali ɓe watta, kono Allah wi'i naaday ɓe aljanna. ومنهم, no e maɓɓe سابق بالخيرات بإذن الله. No e maɓɓe adondirooɓe waɗugol ko moƴƴi, kono ndaaree Allah takkani ɓen ɗon بإذن الله, sabu welaa hewtugol ɗon. Karamokooɓe ɓen wi'i, ko yoga e julɓe ɓe Allah hoddirani naatugol aljanna. Bakkaatuuji njani ɓe ɓattotaako. Bakkaatun tosokun naa affaire maɓɓe. Farilla fuutotaako ɓe. Kala ko wi'aa sunna njanɗi fanɗi ɓe memay ɓe waɗay. Ɓee ɗoo fow Allah daali honɗum? Yahe ka Suratul Fatir. Ɓee ɗoo fow جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Allah si wi'i ɗum ɗoo fow naatay aljanna, ko mbo wi'i ma ya yaltin oɗa? Sabotaama, e ɗoo woɓɓe ta hay so tawi ko hay a mbaadi mon ndin tun lurri, so o wi'i assalamu aleykum, o wi'i wa aleykum. Mustahil yaa. Enen en luttirta ɓeyditanteeɓe, waajeteeɓe, fow ko yo timmi. Timminɓe ɓen hewtuɓe ka dow, ko ɓen wi'a, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Luttiren mo wi'en an kadi, joloke on no daasaade. Ƴawnu seeɗa, tawi mattimmoto. Luttiren sonnaajo mo wi'en suumu yeeso maa ngon, no wondi e fitina, ko ɗum kaari en wi'i. Kono si tawi en suɓii kelɗuɓe ɓen fof ɓe wi'i ko ɓee ɗoo naata aljanna, heddiiɓe ɓen en kereyi ngayngu ngun hakkunde men enen tigi, en tuggindirtaako, en aybindirooɓe, yennindira, haray ko honto fokkituɗen? Kala si kaari saabaaɓe no fotayno gonɗinal e peewal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓe ɓannayno Seydina Abubakar, ɓe inna Abubakar o mo yiɗo. Iimaanu makko si waɗaama e senngo balance, iimaanu tagoore nden fof waɗaama e nder senngo, ko makko kon liɓata. An Nelaaɗo mantii mo. Kono yi'aa hannde ka Abubakar mantiti kanko tigi, o wi'i ko kanko woni kanko, kaariijo kelɗaa. Yaal ɗum, awa ñawnden nden nawnaare ɗon kadi. Annden ko honɓe woni e meɗen, jogoɗen ɓe neene gootooɓe, teddinen ɓe, ɓannen ɓe, waajoɗen ɓe, ndaaren si ɓe timminay ko ɓe mankiri kon, hara en sedditaaki wonen pecce pecce. أقول قولي هذا وأستغفر. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.